kautal JTTC dum kautal rondobe dongle be motaaji maudi ha lesdi Cameroun ardani do kautal ngal Alhaji Ibrahim Yaya be ngadi hawritirde sembinde ha der berni wol ngawndere hawritirde de yettore hokkutud gobbo gidi yettore haben huwobe kuude gomnati bana soje en e ko nandi e majum wato kuude bodde de be huudi be rondobe dongle hales di Cameroun hitande ujune didi e nogas e tati min hauti imbe hande ya chambre de commerce Adamawa ngam hamin hukkitabe medaille be yonata dum je kugal je be huwi ha hitande 2023 ha hitande 2023 do dum mo lari ni kita je watta sharia kuje juridji may je selectionner da imbe je huwi boddum may do kambe on subtibe kautal ngal wadi hawtirde mabbe arandere haleddi e boloba hatton man kadi be subti burdube der burdube be dokki be bokkidi non kadi be ngari be dokkiti be diwal Adamawa bo Alhaji Ibrahim Yaya o wari o hokkiti be juude maako ha hande ha der berni wol ngawndere Alhaji Ibrahim Yaya o do ardani kautal ngal ngam renugo neddaaku jawmu en motaaji e lañoobe motaaji e dongle mabbe ngam faddan ko e haadon man do o sewrake deede no kugal ngal saliri o wolwi kalimaaji tidimdi hande nyande seona mabbe ngam be subtibe der himbe ujunere be subtibe kambe on huwi boddum masalan e huwi boddum ha der hitande 2023 et bo min waran deuxième édition my fin en 2024 a ebolo ho mate non yaldirbe hadon man do jabbe boggidi yettore be don der seyo e welwelo de no kugal ngal huurama non be andini bo be beddantinaare ngam yargo kugal ngal yeso